Baabe an no ka otowal. An a faamaali. Sabu ɗum ɓe waɗanira rani yo yer. Billahi wallahi blédard baabe an no ka oto. Hakkunde ngal la, billahi wallahi ɓe okka otowal. Billahi wallahi ɓe okka otowal iwrugol ka CNRD. Baabe tigi, hakkunde Allah ɓe okka otowal. Nini miñiraaɓe am ɓe wonde koye ngal jogitiya, ɓe yaata convaincre gowe. Laaɓungal pos, sortie d'usine, mawɓe no okka. Na mere kamɓe kadi ɓe wattiɗo jooni ka juulirde amen Kuusa ɗo waɗande duwaaji Alpha e ɗuma Mamadi Doumbouya. Ono mawɓe Alpha Bawo on fof mo fuɗɗori baaben haa sakkiti premier mamjo laamiiɗo. Parce que ɓe fof ɓe jogiti otoje. Yo Allah waru fof. Honɗum woni mara, honɗum woni marabole? Ko ɓe Doumbouya c'est marabole. Marabole ɗum way sa inni goɗɗo clochard. Ay clochard ɗum goɗɗo ko marabole woni. En marabole. Fi kadi ɗon o nanay, sonay ka noppi. Alpha John, jooni ko honɗum marɗon taw ka conseil on lam? Parce que miɗo haalde ɗo fii mawɓe buy, baabe ngan jonnama pick-up wal. Way. Ja kamɓe kadi ɓe heɓunoye. Kamɓe kadi ɓe tawano lamara, ko woni waɗi kadi sabu haa ɓe heɓi pick-up wal ko lamarana, préfet on, tokoran. Gooto men yinnitira. Ah, o yeeyno o walli baabe haa ɓe heɓi otowal moƴƴal. Jooni noon mi torki Allah ɓe waɗu accident e magga. Ah. Soit ɓe maaya ma ɓe lutta. Mais noon, kala kadi jogirɗo ngal ko, kala wonɗo o jonnaaɗo otowal ɗo doginde nder République de Guinée, mi torki Allah ya waɗu accident maaya nder ton. Fuɗɗori baabe ngan haa hewti baabe luttuɓe ɓen fof. Gooto mi itta. Way. Min hankin ko réunion urgence ɓe waɗan lan ka famille amen. No muusi. Billahi ko angal mi alaa Guinée. Min mi warayno ɓe. Billahi wallahi tallahi. Mi wondri Allah. Hi. Fop yo maayu. Moodi ɓe feewa, fop feewa, bro. Ah, min hakkunde ngalla maamaaje no yehi toon, maamaaje ɗe sida nangi waɗan. Ɗum ko nenan aanini lan si monani kelan. Billahi, ɓen ɗon tun aanini lan si monani kelan. Ɓen kadi noon miɗo yewtude ɓe fino ɓe faamira lan. On noon moodi maɓɓe mi haalni ɓe ñande ɓe jooɗi côté Escoro kay ngal otowal, pick-up wal, mi wonri Allah. Neene ɗum ɗon kadi ino ɗo ɗon jenti. Ñande moodi mon convaincu on haa jooɗi ɗon e ngal otowal. Billahi, wallahi, tallahi, hakkunde e Allah. So maayi ton on fop ñande wootere, menen ko min waawi ko argol wulla balɗe ɗiɗi. Min en hay mi ƴettata, hay mi yahata mi tawe wattingol ngol. Mi fenanta on de. Ha. Parce que faut qu'on se dit la vérité. Ɓe okkaama otowal ye. Miɗo anndi moodi mon heɓi. Billahi wallahi miɗo haalde ɗo, boɓɓe no sewa pagaye. Hakkunde Allah baabe an jonnama pick-up wal. Ha. Ɓe, miɗo tori Allah, hara ɓe fokkiti Conakry Telimile. Min haalanma, hara min haalanma, siiru no iwa ko iwrata, ɓe hara ɓe fotta e makko. C'est tout. Parce que ɓe mari 190 wal, haɗi ɓe pooɗal ngal ɗo. Hay si ko min ɓe inni yo mi soodan ɓe oto mi sooda. Alpha John. Ha. Laaɓi. Je suis d'accord. Billahi ko min ɓe inni yo mi soodan ɓe oto al mi sonnayno ɓe. Kono ɓay ɓe jaɓaali. Allah ñande ɓe naati e maggal, wo yo ɓe waɗu accident ɓe maaya. Mais rona ɓe no, min ɓe ɓe inni ronata, mi wiya noon ɓiɗɗo maɓɓe on mbo suusi daraade yeeso amin, an nemata ɗum.